Chagal hayatu de Allah ko julde ne laadu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaabe meden en jetti kadi seren be halifaabe meden en jetti dendangal bandiraabe fulbe ha tengte yebobe Piindi TV kala esaha en calmini mawdo gallew en calmini kadi duso en kala esaha Abu Samba Job kadi en calmini dum en juri mudum dendangal jaggube ha bawden yede kadi calminaama juraama kambe fof salminaangu mabbe fawaama e odo ganda kanko woni Samba Job hande non en gari jodaade jonde Kumtaari Koorka so wiyama Kumtaari Koorka non hande kala saha eden gandi Piindi TV ko hesdi tan heewi addande en Piindi TV ko ko weltinta bandiraabe tan heewi addude wadde tijjani calmina bandiraabe hadi men ardi invité ji men ko non tigi jalab so ciagal yettude Allah ko julde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en calmini bandiraabe sehlaabe ndaroobe ayaw Piindi TV moni kala salminaama indi mun e yettore mun en calmini kadi bandiraabe ganduda hande arbe do notitaade men be Kumtaari Koorka émission men ganduda kesso pul mo ganduda hande kallo mo yebano émission yo andurati ko heewi ngati ko heewi sallah jabi ma feñ do en dum non en calmini bandiraabe Tigi wadde ko non tan na bandiraabe fulbe hande den jogi do invité ji men special mashallah hande non eden dendi jonde hono ngendi anke meden hono darani leñol meden hono kadi katante leñol meden Abdul Salam ba so wiyama Abdul Salam yimbe be desa famde kono so wiyama jalal leñol dendangal bandiraabe fulbe kettina wadde Abdul Salam jam hiire ma hiire jam jenaba so mi salmeti moma mi salmeti ma kadi soxnaaju biite do Jean so dum don be ni en calmini dendangal Piindi TV gilay horejo galle wodo dowdo gilay o mo gonda kanko ni Abou Samba Job en calmini dum kadi en juri mudum en calmini musiddo mo denduden o jonde de e o mo gonda kay jogoni en barade de fof en calmini technicien di kadi en calmini be ne feewi en jetti Allah en juule nulaade mudum teddudo woni koddu gureshian koddu Muhammad Abdullah Muhammad Aminata gadiido tagere denangal anda baabi wattindi telladi dum non ko wiide yo gen okku en naade yewtere nde inde Allah kono jalten hen yettude Allah tigi wadde bandiraabe fulbe hande bismiden do ko jalal leñol so wiyama jalal leñol dendangal bandiraabe fulbe na gandi tigi hol gardo jalal leñol wadde hande no en joddi do e comedien men ko comedien wiite ko walla ko defo watay dj tan ah alam dj sa alam bi ale ko watay ah ala hande kam dj ya gangal en ko patel maral pari kam ah ani tijal dum pari ma to de nani kon wadde sali de kor kam bara burtinani ka burtinde kor kam gande gorko tigi eden joddi do kadi hande e bani men gorko hono idi ba jeyado toto meri en goppan mo tan o salmina dendangal bandiraabe ful Muhammadan hayral bariyati atayenen dinaka hadalo kula fata isa hadama wa jami'ul anbiya'i skay warus li fi rida kal adghiya'i allah duri jamin tibahi lahu wa yahruju ila al afaqi skay ara rabbul arsh ma yarda wallahi wallahi kadha min al anwar ma yakhsha ربي رسولك نبي صلي عليه سافي المردي صلى الله عليه وسلم ودي ان تشالبني بانديرابي شيلابي ان جوري مابي ان نياغوني بي الله بورال يو الله ود مي مابي امين ان تشالمينا تيميت ديريكتور تيلي وخونو جينابا حالير دومني امين بلتونوم تي ما شاء الله اي ايميشن من تشالمي بانديرابي فوف امين نياغونو ليورو ني غوندن دي وني ليورو كورك يا الله ود نين كالوكو ndewden Allah tan yo war Allah war ni en bural ya barkina la do Allah sallallahu alaihi wasallam tigi wadde ya ala no batter sona bado war ha yo salmina len yon gol salmina yena wala mi wopata chal wala yetode mari mo jono ken jiri ala mi weta chal wala ben kodde bewdo ala kala ya yetorge sawala mbi kodde bewdo sawala mbi chatu si sawane sawala mbi tanu mam o si site por dakar wala sawala ah konor konor kala hal yetonde ay sawala assalamu alaikum bandirabe subibe yidbe yebobe Piindi TV on calminama gofof inde mum e yetode mum elene plateau men machallah Piindi TV funnaangi hirnaangi rewoy worgo senegal afrika ciagal leedi
kala to neddo wawi wonde salminama en duwnima ɓe gandanɗa hoorema nani nder leydi Allahu yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna ɓe gandanɗa hoorema kadi nani prison eji Allah udditanaɓe damal haaɓe jalta haaɓe dutto e activité ji mabɓe wonɓe ɓe gandanɗa hoorema nani leri e hôpitaux ji cellani wonɓe e nder galleji ha wonɓe e nder kilanuguji yo Allah fiɗɗo koye mabɓe gummo haaɓe dutto e ligueyaji mabɓe en kala mo gandanɗa hoorema nani dow aduna kala ko jiroɗɗo yo Allah wise ndembuɗam keeɓa e bisimillah jokkita e alhamdulillah en calmini gardiɗo galle o Abou Sambo Diop gorko gardiɗo mo bonnari gorko ɓoyɗo daranadi Pulaar mi salminima Dieynaba Sow Sow pullo jeeri joom nayyo baali wonno a hokkirta kono mi wima noon tan mi calmini Tidiane Yettou Sarr debbo mo Horndol mi salmini kilifa diine wonɓe ɗo ɓe kala biyo mbimi wimami mi tottimamo junggam mi salminima salminima taw wonna kodda tan hono mo andi koye hanko wadde machallah dendagal bandiraɓe ne keeɗi en kala e saaha ina mbatte meɗen hakkille waɗenen jarnoɓe guila ɗo e wonɓe Sénégal ha wonɓe diaspora o afrique o foof en hay nokku en goppani wadde kala battuɗo hakkille muɗum e Piindi TV watte hakkille kadi e debbo mo jakiri en calmini ɗum en jurima ɗum wadde alano mbatten sowona jehene guendiyanke meɗen namdoɗen ma han namde kewɗe tan ɗe jutani wonno hande ko jonde Kumtaari ko jonde jewten beelinen alay saago ko hey Koorka he jeeya tigui jallaliñol eɗen gandi so wiyama jallaliñol dendagal leñol ngol andi kono ha joni jubban min seeɗa hol gonɗo jallaliñol haalde hoore muɗum weeɓa hen kono eto kono tan no wini etadi ina okko neɗɗo wawde ko yiya aduna ko kadi ɓoyani saabu hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeetati nanggandema capanɗe jeetati e jeenayyi to wuuro men tariji tar gudde nammade mbaɗi ɓuureje muccitede leydi cilude jaɓuure walla mbiyana mbaɗi ɓuureje jangguelle taw kadi ko leydi kadi almuɓɓe waliyaɓe janguɗen alqouranul karim koɗo wuuro wiyetego Ndar guedje dane maayo walla mbiyen Saint Louis du Sénégal ina wayna kadi jofnuɗen deftere ko hitani ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi kono gaccitoɗen ko hitani ujunnaji ɗiɗi e tati en jokki ha hitani ujunnaji ɗiɗi e nayyi gaccuɗen natanɗen hankkadi wallodirde jibnaɓe ɓe caggal ɗum ɗon en natani wittoji etadi andude hoore muɗum holi min beela andude hoore mum ko andude yummun e bammum beela andude hoore muɗum ko andude ɗo jibina beela andude hoore muɗum ko andude pinal mum ƴetiɗen andude holko woni andude hoore muɗum e tuma mo ganduɗa o juutani kono tan de tawno Allah andini en goho ko en arɓe ɗiɗi ko en hotoɓe ɗiɗi o andini en kadi nde kototen en gona anduɓe ko kanko Allah tan andi ɗum saabi nde jaaɗen ha keftuɗen haqqille tan mbiɗen ko jiɗɗen wadde ko poɗɗen wadde ena hani waɗirede fo en mbaɗat nde Allah ƴetti en nawi en foof taw en keeɓino wadde hunde ko ina simte walla ko ina daare caggal men ɗum addani men natande radio ji addani en natande wittoji addani en ni hay natande windoji walla windiyankagal ha saabi hitan ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi deftere meɗen adi yalta woni gaynako ndene joni rene ɗen noon golle ɓuuri raɓɓidde tan hande darde nde dari ɗen woni etade sukkude yoga e jolɗe gonde e nder leñol ngol saabu leñol ngol ne heewi jolɗe ne heewi julanɗe julanɗe ɗe poɗɗen ɗe wawde sukkude eɗen daari jamma e ñalawma etade sukkude ɗe ko musata leñol ngol etoɗen ɓosde ko mettataɓe ko esɗen ittude ko welataɓe ko etoɗen ɓeydude kono kadi kala ko ganduɗa ko caɗele gonde e nder leñol ngol ko poɗɗen haalde kaalen ko poɗɗen waɗ mbaɗen ɗo poɗɗen yaade jeehen te kadi en ganniyaki ummade e nden ɗon darde ngal ɗon jaɓɓal so tawi wona en cuuɗi leydi tigui machallah dendagal bandiraɓe keeɓi hen famamuya Tidiane Sarr heeɓi hen famamuya tigui wadde eɗen gandi hande dariɗa ko darde guendiyankagal te eɗen gandi guendiyankagal hande machallah ina nafi leñol ngol kono kadi so wiyama guendiyanke ina caɗele won caɗele coomiɗe hen ha wayno leydi wadde min jinno garana en ɗon seeɗa mbiɗa ko won caɗele coomiɗe sa wi noon wayata kono wonko wona caɗele neni hen foof ko caɗele kañum ɗo fuɗɗi ha e hakkudere mum ha ɗo wortorde mum foof ko caɗele caɗele jaggat guendiyanke guila ɗo jibina ha naata e gaska guendiyanke heewi dañde ko wona caɗele ko caggal nde o naati e gaska nde tawno kewɗen woyde ko mayɗo ɗum ko goho kewɗen waɗande ko mayɗo kewɗen kadi yettude e jarnude ko mayɗo kewɗen jaɓande golle kadi ko mayɗo ɗum saabi wadde wonde nde guendiyanke guila ɗo fuɗɗa ha e hakkudere mum ha e wortorde mum foof ko caɗele kono foof noon e wonde caɗele nde tawno won yimɓe ɓe ƴettunoɗen pawɗen gueece men mbaɗɗen ɓe
de dar torde wa bin liman samburu barken wa bin mustafa bolikanen wa bin jigu tafsiren wa bin murtudu jopen wa bin hande yerdor jallen e bedo wudbu na busambo jopen e wa bin don sampati jallo en en jetti ben mbadibe geete meden en tawi ala min fu gurdu gurnam beldam en tawi ala mabbe fu keddo ko weli dum gotay mabbe fu wuri ko tiadele wurani lenyun gol haani mata ko dum hadi dum dajje ko fonno danji yani en jeewi wa bin hamiamudu len wadde eden gandi ko fadata en ko kala ko be biyeno e to batti metti to batti hunde sofni to batti hunde habnidi eden padi wiyede ko buri dum de tawno neddo wona ko wiya ko woni ala ko woni ko woni neddo kadi wonana wini way ala kono wayni tan o way wadde firti ko tawi tan ko tiadele alhamdulillahi rabbil alamin sabu tiadele mbawa mawnu e neddo ha buro nyawde horade e maide te fof eden pad dum e ngurnam meden wadde ko wawi hebede tiadele fof wiite ko tiadele kono ko tiadele de jettiraten geno tigi machallah mbada andi tijani sarna jogi namde do foti namdade ma kono hade men artude e jallale nyol en jahat kadi hedde neddo meden ji jono yimi do ko wadi fayda machallah so yimi mi joden el hadj umar al futi talen mi joden el hadj malik sied mi joden dendangal galleji dini di wadde machallah en ji dande de wadi fayda wadde en gartata makko tan o jokkana en seeda tan hade men jukkide yewtere meden Allah ya Rasulullah ya afdal al wara Iskay fa nahnu fi daykhin sadid al taraqumi Chey mawdu fa nahnu fi daykhin wa lam narju farijan Si wallahi wal hadi li subl al makarimi صدقت على ما قلت في أود ديننا ليس غريبا كما في بأدي حير رايمي إلهي فجله لنا أعلى غربتي وأعلى اتباق سنة في التراقم نوض عليها بالنواجس مسلما بخالف نيسا نظرة واسمي صلاة الباتي ما شاء الله ما شاء الله ودي فايدنا في ويكتي konon kodda bewdo kodda bewdo ille ada jogi hande ko njewtata ko gaddanda en hande wala ko ataayo bolo gadduda ataayo en wonde gede belde andi sa yetti Allah so berne ma buubi kala ko jidda halde ma hal wonno nenam ko si yetta ne woni daga na daru salam mi salmini mo do passage mi salmini babam kadi jattaado so pulo jeri dom jom nae bali mi salmini daga na daru salam fof mi salmini wa cité port galema won ko don woni son belama mbion chat walo son belama mbion kod son belama mbion kod si sawani mo sawata gatch wala sikay min bi hadi me bennude nak mi siwnat mon lowol njaron après mi are onon din mi nani hande kon salid ala ko ci jani ala onon din onon din mi nani hande kon salid ala ko ala yo goto jetti dum tan nani hande kon salid wadde idi eden gandi hande machallah ka suka baddo fay ka suka kadi gondo e gollal ma kono hatta ade rewi lawol tijjani gol tangol machallah ha wadi fay no wonno dendangal bandirabe ena batti hakkille ko batta ko min di don garna min hen seeda e lawol no gonda e holno natirda be gol don lawol eh machallah jayna namdal ma wadi fayda afi kumbien mi ko rek won ko ganda wana an yidata nadde gona hen ko Allah wadan ma hen eh sabu awa joran biya mbara expliquer ko ni natir mi hen wala ko ni arire ko Allah tan ko dokke rek dokke Allah tan ko Allah gerendi min goni sukabe ko hen min goni ha hande min mawni hen ha min ganda hen bangeji kewdi machallah parce que doye senegal e tiagal senegal fo min ja hen machallah amin nyaago he duaw tan min nyaago en dal sabu ha joon ko min sugaabe ka te suga kam daran taw hay nokku ka wadde amin nyaago he rek onon fof rek mar non hamen en duaw tan inshallah golle de jokka ha yeso ka ma inshallah no ha yo inshallah mashallah ha joon no kewden ni wiide eden chalmina dendangal anan fullo kam so yi ka san na ta dalu mudum kodda so mi hulan mi waka chafar wono adi di wiide zain eh zain eh zain ay zain ko kore jam mo tani bada sal mi norabe ke di dendangal mauritanabe wattube hakkille e Piindi TV ne wonno kala saha eden jiya batokuji mabbe eden jiya kadi mbatti hakkille e jewte meden no feewi wadde chalmini tijjani jostay wonnam dal jogen da jalal liñu
won ma hande bismi den do ko ko burdo en dole non bi den eh hadma yaat feren don ser ami auto jogi feren bi janande ko sali bi d'accord futuru yehi koko ko kor ha futuru debi nade ne debi noddede ser o jawndiri ata e bulo ko fayndira ata e guddidu bulo taji o sikano ko paquet war go yupi tanu dara be ben kedi hakku so hay ne woobi ne o anda ko bulo ko ya hafero ben o ah daga o santiri ko jarami ko wala ko saro yetta dum hawani sa saro dum ko belle mun wadde bismillah tidja e dum non janam so ko non tigi hande Kumtaari hande woni ni en belle ma mawdu no feewi no feewi ngam ganduda hobbe meden dido moddibe wadbe fayda jalal leñul ko ganduda ko sukuma kiftinmi e der region soso he min kambe de wi min o safra bi sanga de ñawmi parce que o safra mi sanga de ñawni min de wonnon pulagu ko jidde mam dogara so pulagu memama tan wonkam ki ene musa wallahi don e sanga do jodoto mi e ganduda der sal be wonde ma wonam be de haalam be de haabi mbiri bi ganduda pulagu wiyam ni wadam ni do ha ganduda video makko telle e der tal fangam direct ne kedim video ganimi tan ko don ganduda way ham ko no giel nyuuno mi tan ko foti giel ngay onon hande so mi tebi hucci demun mi joddo e mum be de welto hen do fewi be bi ma kedi ko gonda ko yo Allah yettin tuka amin yo Allah yettin tuka ko yo Allah dalde kadi mbaw ko maka yo Allah dalde ganduda gandi selunde hisnde li kucci tay bibe fulbe ara halde munen han handuti ni kadi kala ko kalda vraiment ene naftere bere wima jokku golle yo Allah tawta ko gonda ko amin e min namdoto mami tan kon ganduda bindido saka adan di enen fulbe koy tamper tan murden mato ha joni kono mi yima ada hafto hen kareji kewdi bere yima kadi ganduda ada hal hen haluji baddi fayda dum don ganduda ko metterema dunma hay haldum malla ko ganduda bo wonde ma ngendi yanki tan yidda habnaade leñol gol no musiddo wini nani won ko ganduda Allah noddete hen tan gara wallahi ko takatami halde ko mi wawa wiide ko dum do warata mi halde wallahi sabu mbeda wada video ha mi gayna mi jewto video ha modde mi doro wadde mo poste woni mi wadamo envoy wala mi neldam wala mi sarambo ala no wiiretaake mbel yimbe paama kono so mi jotti mi jeewi ko kalmi ko mbiyat mi ko wona min haali sababu ne de kalat min de ma taw wona min wonno dum non wadata dum e aade ko kiram wona tan tusal ala wona tan gandal wona tan wodde da baggi ala enen baggi den tan koy Allah e nulaade mudum teddudo woni ceerno men Cheikhna Amadou Tidiane en ciudaaki hen ko hunde welde en shaggal beedo edin jogi jibnaabi duwantobe en jamma nyalawmo ko beedo ngoni baarorde meden beedo kadi chaabi ha hay hunde en kulaani so tawi wona geno keddiide fu en kersa dum do kenum gedal so tawi leñul maada memama ada andi an mo leñul mum mema o sa wi ya fad ha goddo yoftanoma walla ya fad ha goddo jabonoma mido sikki njohorda mayudude ko e mette to tawi a yiani jabantodoma parce que dum non nani mi haali tumude joldi kewi ndar mi njimi gandumi ko jolde ndek hay to tawi mi wawa sukkidde jolde de fof ma wod yolni ni cukkumi meda hala kala isa mi wi'a yimbe bibbe leñol fof mbaawa wonde haalobe nani gong bibbe leñol fof mbaawa wonde windobe bibbe leñol fof mbaawa wonde journaliste bibbe leñol fof mbaawa wonde jomen jawdele wadde so tawi moni fof wadi ko foti ko wadde e Tidiane wala Jainab wala min minen ne yomin bat ko min foti ko wadde ko bur rabbide tan woni mi yi'at saha leñol gol fiye ha gol yoso gondi ndoro taw mi yani joftotodo taw mi yani kaptotodo taw mi yani jabotodo ndeke so mi wi mi do fada habe jabo addan tammi ko cadele mi ummo mi jabo mi wi kala ko tawi mi hemi daldi Allah ndeke non no be birat ni kala ko musuma wala mettuma wala ko cikkuda burma dole hettin don Allah so balla Allah ko burdum dole ko dum woni ko ganda ko saha eden Allah de dalal leñol ha jon ke ko ma ngartami de wonon halu maka mashallah ko weli ful mbiar ko weli yonata bibbe fulbe ganduda gandira kono mbaadani ko non kan kadi gandirano gile boy kono hande non eden jiya ganduda bangi diwan men fututo holko jimito ne hawni mbele bilbe fututo ne poti wadde non malla patani wadde non ene bibbe fulbe gandure den ko gandir den ko jambaragal gandir den ko haftare gandir den ko kulol gandir den ko gacce kono hande bidi yitu fututo gede de ganduda musdimi ha ko don wawi hadde woni bibbe fulbe farnortunobe yarde kosam nay farnortunobe ganduda pulagu hande jarata ko dolo malla jetta kudo daayi ko njaawina ha ganduda wiye bedo kay bela wonano halplare parce que mi wondino jolfo goto mi ndisu goto halplare mo sellani woni wi dum do de fotani wonde e fouta
joon dum don ko ngalda ko hunde fande wande meden mala ko hunde ne fotani wande meden a jabti mo nama ngal tumori biida ko hunde ne fotani wande men wadde kay be do gongdido ko hunde ne fotani wande men kon holko addi dum e men ko digu bonngu ina bonno walla ko diido bondo ina bonno bela mbawon famdir ko jidmi halde ko gidel kiddigel woni so tawi bali ouri gondane gaynaka ndeke wasdidi artudi jombani di so tawi di gartani hawata jomum so bunde be jahatande ndidi jahatande di gaynaka di gondane gaynaka jidmi wud wiide ko sukabe be pine de nanna tundiri sukabe be ori monikala jeewide weli dum tobbi te be gala kajotodo be biobe woto memedo memedo woto jottode do te sa wi kala mo jiida nyemba ndeke may nyembu ma fotana nyembude ko heddi ko woni gede kewde nani hen ko wasde andude hoore mum neddi heewi wayli wonti ko wonan tawi ko wittano ko wonno ko sa wittino ko gonnoda a tawi cheikh markatani wala a tawi tan nulada allah ko tan tan ko bur rabbit a tawi cheikh markatani a tawi an lawul cheikh na mo tijan ko tane haba nani dum e afrique a tawi ko tane en nani dini e afrique a ruttima kadi e vittuji lenyul ma a tawi wonde jambaragal e der afrique tumonde jambarebe kalate de salimi jambarebe tema der hen chapande jena ke bibi fulbe a wittiden gede fu a jeewi a tawi kadi hanki pullu ina jogi ko heptinirte no woni suudade e wonde jom gacce dedo gede fu a witti andi dum ma wor ko badda ko wona yardi kadam wala simmade ko ina dayna ko nonni kadi adan simmotobe ko ina dayna e yarobe kadam dum ko worbe be la meme chose aussi e rewbe be aussi won ko be barata ko ganduda hen gor fotu wittina hanki mum wadata na dum ko bur rabbi tan woni yo himbe be nduttu ene haade mudu men yummaaji kono na bamma wano kono na yayma wano hono na tani wano bitta ganda hewat ko celda te may andu holdo podda haddi ko heewi hen ko humpede hore mudum kono so pullu humpa ko hore mudum wadata ko jasi sabu hanki pullu jasani hande kadi pullu jasani ala ko yoga e fulbi dutti bina jasna fulbi dum neni min bimi ko wonata sabu so nedda darima to wiina jasa min mami darado mi wasa jasdi ndeke wadde jasdo o fotani jeewirede lenyol gol jasi so tawi min bo jasani o mi jeewira ko wadde lenyol gol jasani wadde alay sago ganden dum don ni kadi ara jogi hen gedal mbir jogi hen gedal on jogi hen gedal gotay min fof woto deddi woto tampu yo hal mbela wasata nando ko jomum halata ko waylo min mi jodi may radi mbadmi emission kal jitmi waddi emission debbo goto faldi kam wiimi biyam are am jon joni wi harmoni sangar sabu nande kalda ko mi dañi dum ni e gede godde ni ganda sa halama wayata kono wasu te en basota ko so bay hunen gonani goddo o wodni en ko kanko tan wodi kanko woni godal mudum gasata kon sikki ala woto dejjen kalen magas kalen te mashallah wadde en pami ko hali ko te hunde wande fayda dendangal la bandirabe yebo en ma kem hen fama mu yeno fi wadde ala no matten idi sona natana en hedde bangue sernab meden sen bi sernab meden gadortu den ko el haj umar al fouti wadde kala saha den gandi ko kambe ngoni serna bente en jarnima dendangal serenbe wonbe e leydi senegal so wonano kambe senegal wonani hande wayata mashallah ji dina ina dum do toppitado en ji kadi ziyaruji di en di dairaji di mashallah ko e dairaji dillata kala saha min gandi kadi darnde mabbe no fewi wadde den jarnobe kala saha memana en to cheikh umar Ya Umar al-Futi Eskay Ya Umar al-Futi Eskay Ko Cheikh Omar Allah kanko wirdo horomo wiyete wirdo Cheikh Tidiane ko Al-Fahima totimo ko Muhammadul Ghali Eskay kanyum totimo wirdo biyete wirdo Tidiane de totimo de Muhammadul Ghali totimo o ari o tottidum Al-Fahima yaro eskay o wiimo ngartan mi resa yi mi ndartin ton jimnire mi gongdinat ko Jalal Haliko sabu hande sende ha hande Senegal salatul fatiha hande wayi hen no wayni ko grâce à Cheikh Omar Foutiou Tall sabu kanko addoirum tiagal leedi o ari o tottidum Al-Fahima yaro o wiidum o do wirdu non poddudum sarde der Senegal walle tiagal Senegal ko badiradu ma biyetedo Al-Hadji Maligo eskay faami
wadde enen ko wels ko welsande men de enen mato eden belsindi rek hande wodbe ngari jette ko ganda ko enen jeyno e wadde ko wiete ko rek elage omar ko ligue dine e senegal wallay afrique wallay monde he me rewa wiide hala hay goto ligue ni dum di ligue ni dum dine wadde enen buren dande fayda rek ganden dum do ko ganda ko enen jeydum ko alhali men enen jeydum horen belsina ha nangen ha tida hade hambaade no wels mbasen welsindade hade worbe ngad no jettudum no zikru ilahi lil khulub khutu wallahi illam ta'is bihi fa hiya tamutu eskay zikru ilahi lil khulub khutu illam ta'is bihi fa hiya tamutu eskay أحيو قلوبكم بذكر الله في كل وقت أيا عباد الله إن شاء الله ذكر الإله سلم لراخي لخضرة الغي عزيز الباقي كذا تواهد كتاب الله bitana lona min arrijali eske wadde ko don de kanaden ha bo inshallah mi joto ko daada ma aisi ilman sire samba dembali muftar wadde en chalmini dendangal la bibbe wala dendangal bisngo cheikh umar en chalmini kati cherno meden hono cherno mohammed al bashir muntaga da ha cheikh umar wadde min gartan min fay jalo an harima yaadi to après mom to deuxième kon harima to harima to dem deuxième anen hande ka chalin eh jandir sa si satu ni jama hala preparation eh min ko mbida am fum je anen hande ko mbada ndekat mi meda andu ataay ko ni wadat nen an jongale ma noduma mi fele tak yetta telephone ma adano dal hande ma mi fele tak ma fuf nodda bibi ma eh nodda bibi ma fo pia ha ngoy fo da ngon sarma do fulti mbiabe tolto telephone am woni gor ma wi ma wat an telephone ma dan jogi benem hala ataay ngi galle so so biddo fulo biddo senegal wala biddo mauritanie so ataay kadi wadi dum non wana fena fele de galle so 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 non ko mara ngi ngi ko ataay so so ngi ganda ka fe ngi ngi ataay wadde be jogini ma film god bel de wonno hono tidjani saren hono jeynaba soen so kebi jodaade hande e na mbada jewte walla na kala no leñol gol ko ciagal rewde e onon be do ngindiyankobe machallah hono monen hono kaw abuen hono dendangal ngindiyankobe leñol men darani nobe habanaade leñol gol hay sino leñol gol na metti habanaade kala saha ko njeyda ko alay sago bawata tan ko habanaade dum wadde hol ko basitu dal leñol gol adi fof ko mbede heewi wiide e nder jeewte walla e nder dente ɗi bismitimi walla e nder kaalirɗe wonde min mi wona ngendiyanke sabu wonno heewno siforede en ciforaki noon goo gandal ala ɗanngal ngal woɗɗiyani duuɓi ɗi kadi godani ko woni ko ɗo mataw ko kiram e suusde e wawde tan kala saaha yidde ittude yoga e ɓiɓɓe leñol ngol e majjere ngendiyankagal ngal en ɗaldi ɗum musidɓe ɓe hilifaɓe ɓe ko kamɓe wasiyaji fayde leñol ko adi ɗum sikki ala haade koye lewru korko gonɗen te eɗen goni e ñalawmo nayyiɓijo woni enen goni e ñalawmo tataɓijo en mbiyat ɓeɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe fulɓe ruttinoɓe ɗo gosagu ɗo yo allah yurmoɓe yaafoɓe allah harnaɓe aljanna heddiɓe kadi dañɓe caɗele toon to burkina faso yo allah kadi yurmoɓe yaafoɓe kadi wurɓeɓe yo allah danduɓe to nigéria kadi ko noon labudu kala ɓiɗɗo pullo woni keɗɗo caɗele hayɗo tan e guendi mauritanie ko ɓoyani en kalanama caɗele gonɗe toon ɗo rosbeeto ɗo en kalanama kadi won ɓiɗɗo pullo barat toon ko ɓoyani ko heccanki tan ɓeɗo foof yo allah yurmoɓe yaafoɓe kadi allah adda e nder aduna o moƴƴere e jaam so ɗum ɓenni wasiyo am e leñol ngol mbasitomi ko yimɓe nayo gorko e debbo suka e mawɗo mawɗo o yo jaɓ wonde mawɗo o heddo e wonde mawɗo o waɗa gollal mawɗo suka o yo jaɓ ko suka kono woto jaɓ ko suka jaɓde nde ka suka woni jaɓ ko kaari heccimi kaari jibinimi woto jaɓ ka suka gam yidde wiide haade komi suka yomi jaas ala sa woni suka daro ganniɗo a jangga e jaam ka gontiyo mawɗo haade ka gontiyo mawɗo ɗum ɗo aɗa foti wat ɗum a futani wat saabu dartol hay hunde accani kadi daroɗa ƴettoɗa tinnade wooda ko guittiɗa e caɗele e nder leñol ngol kadi neɗɗo wawa ittande leñol caɗele taw ittani caɗele galle bamum kala suko pullo ko mbawɗa wonde foof ka ɓiɗɗo sénégal daro guitta caɗele gonɗe nder galle bamma eto ko ɗon yimɓe gandata oɗo wonko wawi wonde e nder leegal mum walla wuuro mum walla leñol mum tebbo
gonday li ñun ngul yo won debbu pullu pullu yo won pullu min mi ronki andu debbu pullu hol ko ñembata e debbam wona debbu pullu sabu debbam wona debbu pullu ala ko buri debbu pullu so nak debbu pullu buri on wona debbu pullu nani gon don ko haala woni don jidmi wiide so tawi ko mbayiti e ndokkama kono heewbe men calima sabu be mbayli nguru balli meden hay hen hunde ko soofi gilay cuudaari men ko tawden ala hen fuf ko ganduda handen tawidum e der galleji meden der fina tawa meden debbu pullu na warano dum hanki taw ko soofi mi tajani mo don to bangal pular ba bom wi sa mu ñaani ciur ka hebata jul ni wodi waddi firte ka hande yimbe heewbe ciutu rewbe be be mbaylim so be jehi teeruji be natar wonde fulbe so tawi kadi be jehi hay tiagal liri be natar wonde fulbe mbere ñaago kal debbo pullu yo heddo e wonde pullu juste seeda be ganduda ko yimbe wiitebe hande ko daribe daranibe leñol kala biyaado ko daranide leñol yo darande leñol ngol kono woto daru e dow leñol ngol yo wonan ngol kono woto wonir ngol yo naf ngol kono woto naftoro ngol tiagal nonde gonanda leñol daranida leñol nafda leñol sa naftari mo ngol ina haani kono woto ador wiidaada naftoro ngol hatma nafde ngol te janga jam nyingida taw hay sa yehi bibbe ma ena nan dum jibina tiadele ko wiidi wadde leñol ngol wasiito dum en ko yobe ndentu yobe jangu yobe ngollu yobe bat fere be jabana la mujibe la moko dum do woni teddungal aduna e lakar machallah machallah wadde ido medda da do na ko ngol gotol tan bayno da li ñol ngol leñol ne la do bel tode on jingana ma parno de eske ne do kame jinne nandata malaiku no lono do le jifof wallahi adodo hunu kala male nata aljanno to wado wallahi cholli nana cirka dade do liddi nana ka rabel togol eske jamaji binade ahmada jamaji binade amada wallahi wadde merandi ko to nde kanaten ka dum do men de ke Masha Allah. Tigi wadde kodda bewdo mbayno da tan taw koy kongol la haddabul tan mbayno to mi do tan adami salminde waynaade mi arat ma seeda rek premier lewru kork adani koko wulno kala biyo biima wi ma mi weltimo no fi emission lewru kork natini bismillahir rahmanir rahim jaltina alhamdulillahi rabbil alamin kala biyo biima wi ma no mbawda wonirde aduna fof en ngonirda yo allah wad jam wad jam cielal kisal sutri surare faner assalamu alaikum wa rahmatullah tigi wadde debbo fulo mbayno da ay ko non tigi bandirabe selabe musibe teddibe hedibe ndarobe funnange hirnange rewa wargo on beltanama no feewi kadi hande en beltima gam rendude beedo worbe fulbe batbe fayda rendude men no do plateau en beltanama hamen biya mon kadi bismillah mon e Piindi TV galle ko galle modon ko galle ngendiankobe kala nden danyonta ngaren do tigi galle min pidjen jalen jewten ndokken ganduda bandirabe ko pori heddugo gam naftoro jango jango dum non on talmina mashallah bandirabe fulbe ko dum tanna hande e ngarnuden yewtude hojomaji meden kewani gasi ha laabi wadde Kumtaari Koorka ko aset kala eden gandi dendangal rewbe liggotobe dobe dum garan hen hande wonno ko jeebo so debbo mo jakiri kono aset garo ko tijani to sar debbo mo hornalde umu jankaji ma rewdo debbo mo jayen pendaw fama wat kaji ma rewdo debbo mo cilede cali debbo mo cali wadde machallah debbo mo cali ma rewdo en calmini kaw meden na kaw mamudu adama jallo gondo toto ange en calmini dendangal ha bandirabe fulbe yebobe en kalesa wattube hakkille e Piindi TV adi bil adi non salade adi buri firtude adi wadde adi min e leñol gol ko aset so geno nyaawi